Bismillahi, suratul Fatiha. Naam. Makkiyatun. Naam. Aaje ɗe ko jeeɗiɗi so basmala o wondi heen. Naam. So tawi basmala o wondaani heen, aaya jeeɗiɗi ko siraaɗa alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Naam. A faami ɗo? Naam. Bismillahi ko innde Allah. Naam. Arrahmani ko joom yurmeende heewnde huuftidinde juulɓe e heefereeɓe ga aduna ka. Naam. Arrahim. Naam. Ko joom yurmeende heewnde heeriinde ko juulɓe njeyi ɗum ko laakara. Naam. O wi alhamdu denndaangal jettooɗe. Naam. Maliku li jami'il hamdi. Naam. O wi kanko woni jeyɗo. Naam. Denndaangal yettoode minal khalqi. Naam. To bannge tago ngo. Naam. Aw mustahiqqun. Naam. Walla kanko woni kaanduɗo e yetteede. Naam. Kanko anndi no yettetee. Naam. Enen en nganndaano no yettetee so wiyaani alhamdulillahi. Naam. En ngaananno. Naam. So tawi o waɗanii ma ko moƴƴi. Naam. A yiɗi yettude mo tawde a anndaa, kono ngaanu mo ɓeydat. Naam. O wi wadde ko alhamdulillahi yettetee. Naam. Kala jiɗɗo yettude wiya noon tan. Naam. Timmi. Naam. On noon woni Rabbil Aalamiina. Naam. Jeyɗo dunde. Naam. Maaliku jamii al khalq. Naam. Jeyɗo denndaangal tagooje. Naam. Minal insi. Naam. To bannge yimɓe, wal jinni, jinneeji, wal malaa'ikati. Naam. Malaa'ikaaji, wad dawaabi, e daabeeje, wa gayrihim. E ko wonaa fof. Naam. Kala tan ko miijiɗaa. Naam. Allah jeyi. Naam. Ko miijiɗaa ko Allah jeyi. Naam. E ka miijaaki ko Allah jeyi. Naam. Sabu wa yakhluqu ma la ta'lamun. Naam. Won ko waɗi a anndaa, a anndataa. Naam. Won ko waɗi. Naam. A anndaa, a anndataa. Naam. Ƴeew Allah e haawnaade. Naam. Ƴeew malaa'ikaaji. Naam. Won Allah ene jogii malaa'ikaaji. Naam. Ɗiin ko kanko tagi ɗumen. Naam. Malaa'ikaaji gonɗi asamaanuuji ɗi nganndaa ɗiin malaa'ikaaji. Naam. Ɗiin gila ñande tagaa. Naam. Tagiraa tan ko juulde e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Naam. Hay malaa'ikaaji gonɗi asamaan ɗi nganndaa ɗiin. Naam. Kanko tan anndi. Naam. Ɗiin nana e asamaan. Naam. Arrahman. Naam. Kanko woni hinirante. Naam. Arrahimi, joom yurmeende, yurumkeeri. Naam. Maliki yawmiddin. Naam. Laamiiɗo ñalawma njoɓdi. Naam. Woni Allah. Hay ko wonaa on ñalawma kanko laami. Naam. Khussa bi dhikri annahu. Naam. La mulka zahiran. Naam. Fihi li ahadin. Naam. Laamu peeñanngu gooto. Naam. Alaa ñande heen. Naam. Hay gooto. Naam. Hay gooto laamu peeñanaani ñande heen so wonaa Allah. Naam. Sabu ko daliilu mum. Naam. Ko limanil mulkul yawm. Naam. Ñalawma yawmal qiyaama so tagoore nde fof yehi. Naam. Mbirniima. Naam. Kala ko wonaa Allah heddi, yehi e nder leydi. Naam. Wonaa maleyka. Naam. Wonaa neɗɗo. Naam. Wonaa mbaroodi. Naam. Wonaa lekki. Naam. Wonaa haayre. Naam. Fof. Naam. Kala ko wonaa Allah. Naam. Nana nder leydi. Naam. Allah gooto heddo. Naam. O huccita e tagoore nde. Naam. O wi limanil mulkul yawm, hol laamiiɗo hannde? Naam. Hol laamiiɗo? Naam. Mbele ko min walla ko onon? Naam. Ana joom wurooji nan nder leydi. Naam. Président comité rural uji. Naam. Maire uji. Naam. Ministère uji. Naam. Député ji. Naam. Président ji ko ɓuri ɗon fiirno becce ko min woni. Naam. A fof ɓe nder leydi cop. Naam. Ko gooto dillata. Naam. Hay gooto jaabotaako. Naam. Jaabɗo hoore makko. Naam. Billahi wa billahi. Naam. Ɗum ko ɗi. Naam. Iyyaka, ko aan tan. Naam. Jeyɗo o sifa o. Naam. Aan tan na'budu, min ndewa. Naam. Min ndewaani goɗɗo. Hay gooto min ndewaani. Naam. So wonaa aan. Wa iyyaka, ko aan tan. Naam. Nasta'iinu, min mballinto. Naam. Nakhussuka bil ibadati. Naam. E min keetinir ma. Naam. Dewal. Naam. Hay gooto min ngoonɗinaani. Naam. E aduna he so wonaa aan. Naam. Hay gooto min mballintaako walla min so wonaa aan. Naam. Sabu balleteeɗo waawaa wallude. Naam. Aan tan walla. Naam. Aan jeyi ballal. Naam. Heddi fof ko ma walle nde walla. Naam. So tawi ko ballal pour ni. Naam. Ko ma Allah tottu ma dokka. Naam. So cellal. Naam. Ma Allah tottu ma dokka. Naam. Ko on. Naam. Joyi ko dokko. Naam. On. Jooni noon. Naam. Neɗɗo o. Naam. No paamirta. Naam. O wonnoo koye ñaagaade Allah. Naam. So tawi ka naalanke walla ka coolo walla ka ñaagotooɗo. Naam. So a are dimo. Naam. A jahat ɗum. Mbaɗa e haalde geɗe. Naam. Ɗum haw sofa. Naam. Haw wula seeɗa. Naam. Murtinaama haw murta, haw murta, haw murta. Naam. Kaalanaama geɗe. Naam. Mbiyaa cin bu naree neex, bu baxee xeeñ. Naam. O murta. Naam. Kadi ronka anndi ko waɗa. Naam. A tan haw naja. Naam. On sahaa noon kaala haaju ma. Naam. Sa haali haaju ma tan o hokke. Naam. Sa haali haaju ma o wiyata ndaa. Naam. Kono sa yettiima neɗɗo o. Naam. A wii ɗum ceer, ngari ko yaa rokkam. Naam. Hokkata? Naam. Hokkata tanga? Naam. Hokkata mo safaade. Naam. Ma ñaññina mo kay, o ñaña kay, o waɗano mo. Naam. Kono no rokkam tan, mi ari njiɗmi dokkaami. Naam. O rokkata. Naam. Sabi hewde ko heewi. Naam. A haalan e makko ko sitti. Naam. Alaa ko woodaani. Naam. Kaala e makko ko woodaani e makko. Naam. Mbiya Seyku Umar en. Naam. Ngadi ma ko jibinede kono ɓuraani mo faayiida. Naam. Ni mbaɗa, ni mbaɗa, ni a haala. Naam. Kaala wolofaaji, kaala geɗe. Naam. Haw ɓurta, haw ɓurta. Naam. Mbiya an kaala haaju. Naam. Allah ne ko noon. Naam. Allah saɗi yiɗi hokku ma huunde. Naam. Allah murtata. Naam. Kono noon jaɓno kam. Naam. Ɗum Allah no murtata. Naam. Kono jaɓno. Naam. Kaala e geɗe. Naam. Aan jeyi ɗum, aan woni ɗum. Naam. Min njiyaani goɗɗo so wonaa aan. Naam. Min njiyaani baayɗo so wonaa aan. Naam. Min njiyaani fof kaala. Naam. Kaala haa gasa. Naam. Mbiya ihdina siraat. Naam. Yo noon mbiɗa ñaagi ma aan Allah. Naam. Ya feewnu min e laawol. Naam. Ɗum ñaagoɗon. Naam. Jooni noon kanko ne, o weltiima. Naam. O jaɓan ma duwaaw ma mo njiɗɗa o. Naam. Yo. Ɗum woni ihdina siraat. Naam. Feewnu min e laawol. Naam. Al mustaqima, poccingol. Naam. Arshidna ilayhi. Naam. Feewnu min fewde makko. Naam. Siraat, laawol. Naam. Allazina, no ɓeen, an'amta alayhim. Naam. Ɓe meminɗa e mumen to bannge peewal. Naam. A faami? Naam. Gayril maghdubi alayhim. Naam. Ɓe ngonaa tikkanaaɓe e mumen. Naam. Ko Yahuudiyankooɓe. Naam. Wala dallina. Naam. Ngonaa majjinaaɓe. Naam. Ɓeen. Naam. Ɓeen ɗoon, ngol ɗoon, ɓeen joom ngol laawol en. Naam. Fewnu min. Naam. E ngol laawol. Naam. Laawol ngol wonaa laawol Yahuudiyankooɓe. Naam. Laawol ngol wonaa laawol Annasaara en. Naam. Ya fewnu min e laawol poccingol, naam, fewngol e maa ngol. Naam. Ɗum tan min ñaagi Allah. Naam. Allah en jaɓi. Naam. Hokki mo. Yo Allah rokku en enen ɗum. A faami? Naam. Annal muhtadina. Naam. En paami ɗo kam feewɓe ɓe, naam, wonaa chrétien. Naam. Wonaa catholique. Naam. Ɓen peewaani. Naam. Wonaa ɓe, naam, peewaani. Naam. Neɗɗo kadi hoto wii noon. Naam. Neɗɗo kadi hoto wii. Naam. Eɗen njogii yimɓe ɗaayɓe. Naam. Joomum en ngona wiide, pourtant enen heefere ɓe ɓuri en noon. Naam. Par ce que kamɓe ɓe laaɓi deedi. Wonaa goonga. Naam. An ka ɗaayɗo. Naam. Keefeero laaɓa reedu. Naam. Ɗi so laaɓi reedu kay rewata Allah. Naam. Keefeero, so neɗɗo woni keefeero, naam, woni ko humtude haaju mum. Naam. Kala ko waɗan ma, naam, ko woni ko bone nan nder. Naam. Faamani tan. So rokkiima kaalis bone nan nder. Naam. So asaniima woyndu bone nan nder. Naam. So waɗiima forage bone nan nder. Naam. Nganndaa caasiyaagu ngu. Naam. So ɓe ngarii ɗo jooni e Hoore Fonde. Naam. Ɓe mbii eɓe ngasana en forage. Naam. Kamɓe heefereɓe. Naam. Eɓe mbaɗana en geɗe tiiɗɗe. Naam. En njaɓii ɓe mbaɗi. Naam. Janngo e jam, so ɓe ngarii ɓe mbii eɓe ñaagii ɗo leydi, hay so ko meetereeji 10 tan. Naam. Eɓe njiɗi rokkeede. Naam. Tan mbiyen, ay, ɓe mbaɗen ko ɓuri. Ɗum ko ɗo kay jeeya ko njiɗi fof. Naam. So ɓe keɓii ko ɓe njiɗi ko, naam, ɓe mbaɗa heen ko ɓe njiɗi ko. Naam. On sahaa noon, enen baabiraaɓe ɓe, naam, ɓe puntataani, ɓe mbaawaa. Naam. Ɗo noon kadi ko ɓeen mahuima. Naam. Ɓe njogii haaju koye cukalon kon. Naam. Ɓeen ɓe puntata. Naam. Ɓe mbatta addude ɗum tan, ɓe ndokka ɗum comcon en, naam, ndokka ɗum ñameeje en, naam, ɓe murtina ɗum, koɗa ɗum geɗe. Naam. Sabu kañum ne ngonta. Naam. Ɗum ne njaha. Naam. Ɗum saay saay. Watta ko moƴƴi. Naam. Abadan. Naam. Allah wi keefeero. Naam. Sharrul bariyati. Naam. Kala ko Allah tagi, naam, kañum ɓuri bonde. Naam. Mo Allah wi noon mbiya ko moƴƴo. An, naam, an julɗo mbiɗon ko an woni naafiki. Naam. Haa ko naafiki an. Naam. Kono julɗo kay, naam, ko ɓuran ɗum abadan. Naam. Ko julɗo mo wonaa julɗo, naam, on ɓe ɓuri. Naam. Julɗo baɗoowo geɗe keefeero, mbaɗa keefeero, naam, o wonaa julɗo. Naam. Ko o julɗo jaasɗo. Naam. On ɓe ɓuri. Naam. Wa amma julɗo kay ɓe ɓurta ɗum haa abada. Naam. Haa yawmal qiyamah. Eyyo. A faami? Naam. Ɗini laysu yahudan, naam, wala nasraniya. Naam. Wallahu a'lam bis-sawab. Naam. Allah anndi ɓuri feewde. Naam. Wa ilayhi marji wal ma'ab. Naam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, naam, wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Naam. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Naam. Wala hawla wala quwwata illa billah. Yo Allah waɗ en malaaɓe. Amin. Bi rasulillah. Mo ngannduɗaa Suuratul Baqara ene jannge e mum. Wa anhu ga Rasulu sallallahu alaihi wasallam kadi fi, anani fi riwayatin, riwaya goɗɗo kadi, o wi li kulli shay'in sanamun wa sanamul Qur'ani noon, Suuratul Baqarati. Kala huunde ene jogii ƴuugeere, ƴuugeere Qur'aana noon ko Suuratul Baqarati. Won riwaya goɗɗo wi, sayyidatu ayil Qur'ani. Ko ho aayeeje Qur'aana, Ayatal Kursi. Ayatal Kursi noon woni koye Baqara. Bismillahi, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Suuratul Baqara. Madaniyatun. Ko Madina nde jippi kayre simoore nde. 206 aw 87 ayatan. Wiyaama simoore nde, kene 286, walla 287 aaya wone mayre. Bismillahi, ko innde Allah. Arrahmani, ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Alif lam mim. Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Allah anndi muuyaande mum e ɗee ɗoo karfeeje. Zalika. Ay ko, ay nde deftere. Zalikal kitaabu. Ay ndeen ma deftere. Nde Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam janngata. Nde dey laa rayba. Sikke alaa fiihi e mum. Mbimi sikke alaa fiihi e nder mayre. Mbimi kayre nde alaa sikke. So a yiɗi kadi mbiya, laa rayba sikke alaa. Ka anna ɗon. Fiihi. Ene e nder mayre. Wonde laa rayba fiihi. Laa rayba sikke alaa. Fiihi ene e nder mayre hudan. Peewal. Ɗum peewal ene e mayre. So a yiɗi kadi mbiya laa rayba fiihi. Sikke alaa e mayre. Wonde nde ummi ko to Allah. Won waɗooɓe noon. Hudan kene feewnoore noon. Lil muttaqiina wonande hulɓe Allah. Mbiɓe ko kulɗo Allah e wonata sababu peewnugol mum. Kono ittata noon kene feewnoore. Hay so yimɓe ɓe fof peewaani. Sabu naange ko naange tan. Hay so gumɗo yiyaani ittata ko naange. Walla mbimi gumɗo waasa yiide naange, hatta naange wonde naange. Mbimi kayre ne, yimɓe fof waasde feewirde sabu mayre, hatta nde wonde feewnoore. So a yiɗi mbawa, so a yiɗi mbasa feewde. Allah wi ene feewna, ene feewnoore. Ɗum noon ko hudan lil muttaqiina, so a nani muttaqiina noon, ko bimtisalil awamiri wajtinabi nawahi. Littiqaihim bi zalika annara. O wi, so a nani kulɗo Allah, ko goppuɗo ko boni, waɗi jamirooje Allah. O wiyete kulɗo Allah. Imam Junaydi, o meeɗino naamndeede, omo woni cukalel. Ɓe mbii mo, holko woni kulɗo Allah? O woni hulde Allah. Kala ɗo Allah wiino ma yaa yah, yii ma toon. Kala ɗo Allah hanno ma, hatto ma toon. Ɗum wiyete hulde Allah. So tawi aɗa huli Allah, kala ko Allah wi moƴƴaani aɗa waɗa. Kala ko Allah wi ne moƴƴi a alaa heen haaju, aɗa hulani Allah fena. So a huli Allah, kala ɗo Allah wiino ma yaa woppu, aɗa woppi. Kala ko Allah wiino ma aɗa waɗa, aɗa waɗa. Ɗum wiyete hulde Allah. Ɗum woni bimtisalil awamiri wajtinabi nawahi. Kuliri ɗum noon ko jeyngol. Alladina no ɓeen yuminuuna, hulɓe Allah ɓe o limtata, ɓeen o haalata ɗo haala mumen. Yuminuuna ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗina, ene ngoonɗina bil ghaybi ko wirni, bima ghaba anhum min al ba'si wal jannati wan naari. Ko njiyaani ene nani, njiyaani ene nani, ko o wiyete kulɗo Allah, o wiyete goonɗinɗo. Nanɗa a yiyaani, goonɗinɗa. Mbiimi ummital, en nan en njiyaani. Aljanna, en nan en njiyaani. Jeyngol, en nan en njiyaani. Sa goonɗini, aan wiyete yuminuuna bil ghaybi. Koye ɓeen njeyɗa. Wa yuqimuuna salata, e ɓe ngannduɗaa ene ñiiɓa e juulde. Ene ñiiɓa e juulde, ene totta juulde nde e haqqeeji mum. Wa mimma razaqnahum, e ko min ngarziqini ɓe, yunfiquuna, eɓe nafqa. Huunde e ko min ngardi wona fof ko kam. Won ko Allah rokkan ma kay askata. Won ko Allah rokkan ma sakkoraa ko. Ko ɓeen. Ko min ndokki ɓe ko, ko ɓuri heewde heen eɓe, mbimi eɓe ngardiqina. Ɓiɗɗo asketaake, ɓiɗɗo sakketaake. Walladina, o wi wiyeteeɓe hulɓe Allah ɓe, ko hulɓe Allah dew sifoto. O wi hulɓe Allah ɓe, walladina ko ɓeen yuminuuna, ɓe ene ngoonɗina, bima unzila ilayka, ko jippina e ma aan Nelaaɗo Allah. Wa ma unzila, e ko jippinano, ko jippina e ma ko eɓe ngoonɗini. Wa ma unzila, e ko jippinano, e ko jippino, min qablika, ko adii ma. Ko jippino ko adii ma ko eɓe ngoonɗini. Eɓe ngoonɗini Tawreeta, eɓe ngoonɗini Linjiila ɓe njiyaani, e ko wonaa ɗum. Wa bil aakhirati, ay laakhara kadi, hum kamɓe yuuqinuuna, eɓe njanana ene woodi, eɓe ngoonɗini kadi. Eɓe njanana, eɓe ngoonɗini wonde no woodi. Ko ɓe mbiyetee muttaqiina en. So a naamndii en kulɗo Allah, ko ɓe. Allah wi, ulaa'ika, siforiiɓe ni ɓe, ɓe kaalɗen ɗo ɓe. Ulaa'ika ɓe, ɓe kay alaa hudan. Ɓe ngoni e peewal. Min rabbihim, ummoraade e joomum en. Ɓe koye peewal Allah ngoni. Ko Allah, anani? Ko Allah yamirnoo ɓe mbaɗi, ko Allah hannoo ɓe ngoppi. A faami de? Yimɓe ɓee ɗo, anani? Ɓee ɗo, ulaa'ika ala hudan min rabbihim. Sifiiɓe ɗiɗo sifaaji. Ɓee ɗo ngoni, masalan, koye peewal. Ko ulaa'ika ɓe kay, ɓe humul muflihuuna, ɓe mbiyetee malaaɓe. Mbimi ɓe ngoni malaaɓe, Allah wattu en ɓeen. Ko ɓe ngoni malaaɓe. Waɗɗo ko Allah yamiri, woppi ko Allah haɗi, ko ɓe mbiyetee malaaɓe. Mbimi yuuqinuuna, ene nganndi. Sikke alaa, sikkitaare alaa. O wi ɓe nganndaa ɓe ko yedduɓe laakara wona. Ɓe ngannduɗaa ngoonɗinaani Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɓe ngoni ɓe nganndaa walla? En ngalaa heen. Kala juulɗo laɓɓinɗo ɗo Quraana mum haaɗi kañum. Juulɗo laɓɓinɗo mo naannaani hay dara, hay dara. Alaa ko ɓawli hay dara, hay dara. Waɗaani pante, pante. Ko ranwu tal, tal, tal. Ɗo Quraana mum haaɗi. Tuggude alif lam mim zaki haa yetti ulaa'ika humul muflihun. Ɗo haaɗi. O alaa hay dara.